Ooh, yes, I. In the job run to Guinness. Campagne, fish. TikTok. Sweet. Fanta Jallo. How are you, sweet? Calvin Jaros. Salminon de España. ¿Cómo está España? Takuya. Vida da Europa. Salam, banque. Vos produits sont disponibles à Mamoun, Nono, Labé, Pita, Dalaba, Conakry, Kamsar, Zéro Corée. Disponible. Vous êtes jaloux de la beauté de la dame. Pourquoi vous êtes jaloux? Onon ngi jodi be Europe be ngay wetal wobbe mo lansi life ji kisan jettimo e wengugol. Allah dandu en pasal wela hay gorko no opposo si jiwo wi sa sen wada e pera a jonna ila galle auto hun e signature. Est-ce que nous no yoni sonko no yoni yennede no yoni wengede ay bine chacun sa vie. Obe wono kanko non elle va donner quoi ko kala jonni mo ko jonnata rien que ça jentinangol kongol ka Facebook ko ami qu'on partage la plus de 70 commentaires ba channel Bandrao. Vous êtes jaloux? Yo non yewtay do ko laabe ore sérieux sérieux yewten do Bandrao. Hare min mi do landi onon wombe landare do sonnabe amen do be handa e oto simino mari fere joni mi landi on be handa mo be oto wal mo be mabbe no ande galle ko hunde wotere on mi tawta wi go signigol bien commun dum non toni mi tawta kono sonnajo ma mo ande oto mo ande galle c'est normal kadi yewtere nde minde tapila je quelque chose mi o wi ila dona bi hande kadi oyni mo jomba ila hande kadi cela veut dire o jombama o CBC goddum. Est-ce que on était là quand elle CBC ça donc andi ngal dewgal don no wayno ndiri ko duwadi mi wada do video nyande bandirabe yobe gollu yobe ekkita golle parce que ya jodanda gorko do hebanamo bibbe gonga makko o jonnama auto o jonnama galle o jonnama fond commerce on signa bien comme hay seedu don yalta mama de bem sifa bandirawo men on halima fewndo do carrière mun jiba modi mun sedama bonnere inde biddo mun ciwlama joni yetela halima ko nun hebi la sibi quelque chose say mo ila do mo jomba ila hande kadi bon hare o jombama ko jomba don ko no wayno diran say mi wi de rewbe yobe gollu be da o mbudi ma sifa dido maria 53 gonga o bayro hande mi wondri Allah enen sukabe fulbe de mari sunture ko hawken debbo jaka de mari sunture ko hawken sonnajo hara kadi ko hebudo ha suude wi en jaka enen goddo jiido to nayo hawken moye pour des futilités fi ko ala na wonana de mari burure ka hawken on tiki e jonnon si tawi on a jombi goddo ko jiwo o wondi hebi dido tato a jonna o galle o ala galle de wadandam o ala tenge ko 2000 moefda tenge ko 2 millions haye hunde si on sedi do ande kanko ay hunde kanko ay fusu est-ce que ça c'est normal goddo jodan ma dubi sappo mariage o arno tawi fusu fayda ala joni on deburike galle hebike dépense no hebade
jo non divorce yana tawa hay hunde o yeda hay hunde sifa mi do wadi video wi cleanse o yadde ba nyande yo ndaru 100,000 wawa o jonna bandira o ngalima jama o mi fala ware be fo divorce si tawi si sedama no mi jombiri be rewbe ando men sinya kaydi hay hunde si tawi ardo men sedde mi hebi galle mari auto mari place ji business mars tawa hay e hunde kambe bewata hendo ta ko fus mi wondiri Allah haray ko toñe burde mawnde toñe burde hulbinaade toñe burde bonde tawata tengen ko foko 2 million bawdo bete do tengete nagge e yurmede Allah du yaaja wodi hay bandrabe minyirabe amen jombabe kamen tenga wote kono dai sedama bete be hettidunno bengo koto amen mo sedi bete ko nyale o tengano baybe sedi mo hebano bibbe dido worbe kono pelleto hettuno kolce sappo e go nagge e dun non perdiala e jonno 2 million tenge di mettete di nyande wotre jodanda gorko jidanda wasudewa angal portal hum merani memmino divorce tina rien menni comme ça wobbe hay miranjidi be nana borta wobbe hay dangle dembe confisca wayna ko misodi ko tonye ko wowli do ko dawa wiide goddum go atawta awa wiide atawta ma wiya ka miskino ala fere o do si tayda mari fere da mari moy badangol mo 300 salon so nama auto jonna mo 200 million ko wada business o wona be nguma o jida no ma kere dum ko problème. Est-ce que ça c'est problématique? Ouais, c'est problème pour un pauvre, mais c'est pas un problème on a handicapé, c'est on a problème on a des tidjan koitai on a problème gibe. Amma c'est ton problème, c'est mon problème, mais non. Enen ko enen jetti dum do goddum kere bandra. So dango bengo mo ngoto dum ko problème. Ko yewtere nen tunno yewtiri nen ko no woni faljere sina dum no wodi no yewtire nun harano laba mi mo jombayla no wodi no yewtira no tawa haqqil no jabi tawata way c'est normal tentine la sibi quelque chose mi mo jombayla ande kadi e yoade a jombama konno to wayno ndira menni jiwa yagal boni suttinama worbe hebinama sedama hunde hebal haray dun no heewi ka communauté men toñe e harale non qur'ana no yewti tun hunde wotere labbini sa jombi goddo a jombanama jiwo o tawnama ma andari a tawi way odo na dum falanoda fewndo wonno yaasi téléphone ji ala islam on no wiima deftere Allah den no wiima tenge on feccu mo hakkunde jonna debbon hara on o yidal baldigo ila Côte d'Ivoire baba e ndare don jiyo jomba non mi be jomba mo be naba iya tu ya e nawo mi fala Allah wi tenguda mo konsi ko 10 million Allah wo jettu 5 jonnam ko Allah wodi 5 million wata lo wi hey tigi tigi ko de munyoto da buri hey angor kon jettu fop wi tenge e cionci fo jettu e me jorno mo wonduda hebam ma hasudu he sedon ala hunde ko be reclama fami on tigi sina fi kun tengen kun 2 million toñe no heewi toñe baleje bandrabe toñe nyolle no fejjude hakkundeji mede tentinebe sonnabe ado wondi on tigi on wondi an fala fewndo ade ala 50 millions hore mananko joni yeyi on fotal on fala sedde ta plus de 500 millions 600 millions hore mananko 1 milliard e jettu 200 millions jonnamo hatta o danko bibe ben kadi sido wonde bibe ben dabba kadi ko falada mais c'est pas ça hey kan meden tawtuma ala khara siko mi yahi jamugol ma kaydi o wade auto mbeo gara 300 salon ma 400 MPTV la fonde commerce ko fando 200 à 500 millions et puis wade payroll si tay tun non ko dun do mi wadi haray bibbe on dey ko ya wonu pre sak hitande ko ya jibi goddo Koreana kon waden henya parce que do dane yagal yoduki fotuki no wodi kono tango wona ko jutata do gasa do sida heddori ha ko witta
hara jiidi on gasa feƴƴiya hewti kaɓe wiyata ménopause mi anda hon hara ɓiɓɓe on koye waɗu ɗum burdu hein vous êtes jaloux hay noppi makko ɗin no laɓa kine makko ɗen no laɓa daaku makko kunɗo ɗum ɗo tun daaku makko kunɗo ko nema wonande gorko anduɗo fi debbo sogoloji vous pensez à quoi hein ndaare daaku makko kunɗo gorko faamuɗo piiji ɗin no andi sifanɗo ko nema hein ndaare daaku makko kun ka tiktok ka tiktok ɗo mi waɗa photo makko ka Facebook ndaare daaku makko kun ɗo ndaare himo laɓa himo handi e moƴƴere mo handi e ɓuttu mo handi e dewgal mo handa e gorko baso ça c'est clair ɗum non les pauvres sifala monez-vous ça c'est votre problème nous on s'en fout de ça voilà nous on a besoin des hommes riches himo hande mum himo mériti yo Allah hokkumo joni noon wonɓe wiide joroso ɗon waɗay ɗum yeeso itte kumpa joni noon soode piija men ni ay siko ɗum ɗo ndaari plus de 2000 personnes jamano ndaara wa dille joni golle moƴƴe amen ɗen ede wadde publicité haray ɗum no heɓo takku meɗen heɓora ɗum piiji buy no heɓo ɗo gorgos ɗum ɗo fof meɗen heɓora ɗum waɗayya sa jombi sifa oɗo a sooday kunɗo gotu haray kala wakkiliɗo ko wi kon jombimo mi hokkay mo koye ɗo ɗiɗo min kadi fiyo ɓiɗɗo heɓo ko yaawi par ce que sa ƴetti ɗiɗo jemma on golle waɗa e muradu mum ɓiɓɓe heɓoto heña haray kala waɗuɗo ko wi kon jombimo koye ɗo ɗiɗo ko gratos fiyo résultat heɓo moƴƴa gasa ɗiɗo heɓo ha tato amata nayo ɓayɗum waɗi kankan hankin goɗɗo jibini ton nayo haray ɗum ɗo no moƴƴi ko gratuit wonande kala jombuɗo bandirawo o waɗi otowal o waɗi galle hum o waɗi fonde commerce signugol bien ko men non min tawetake min tawtata ɗum min faalaka ɗum mo be e ko jeeyi si mayama Allah no sendi si respectama sende no Allah wiri non kono bien ko men non ɗum ɗon min tawaka e mo haray ɗum no heɓo sengo labe no heɓo sengo pita e sengo dalaba e sengo kamsar e zere kore ɗum no heɓo kosa e cimenterie ɗi nokkelɗo fof no heɓo lagine bandra on nodda men ka 627 49 06 04 ka whatsapp men nabana on 627 49 06 04 no heɓo sengo Allemagne Dortmund no heɓo sengo France Paris 21 no heɓo sengo Belgique Anvers no heɓo ton Angleterre gasa no heddima lannino taw kono men kippa e maki ton hetto yaha sengo kadi États-Unis d'Amérique no heɓo Bronx no heɓo Philadelphie Memphis Tennis ɗum ɗo fop lekkele amen ɗen produit ji amen ɗin no heɓo bandiraɓe no heɓo sengo Côte d'Ivoire Abidjan no heɓo sengo Dakar bandiraɓe Dakar no heɓo Banjul Gambie Serekunda no heɓo Guinée Bissau no heɓo Mali Bamako ka Modi Hamidou no heɓo Sierra Leone ka Fatima Ali no heɓo Morobia Liberia kadi produit jamen ɗin no heɓo ton no heɓo sengo Angola gorgoson no ton e ɓuros e soro addulon fof no e leydi Angola haray no heɓo sengo Mozambique ka Fatoumata Binta ɗum ɗo fof o windanaymen ma noddon men ka WhatsApp wal accon vocal men naɓana o numéro ji maɓɓe ɗin 627 49 06 04 627 49 06 04 ñamako Fuuta on ɗum kadi fof no heɓo o ñamako condi ayi ɗum ɗo fof ko nemaji laɓaɗi konden korse ɗum ɗo fof no heɓo e ɗeɗo leyɗe condi konden ɗum no moƴƴi ñamugol no tawa e ko jonnata cellal yargol ɗiɗo kadi ɗum ɗo fof no moƴƴi meɗen heɓora ɗum façon ji hewɗi ko teji commande américain fabriqué en Chine kono noon sabuji heɓike no ardude ka meɗen ga hino leydi Sierra Leone no e partout kadi aray nodde men ka 627 men naɓana on numéro maɓɓe on onon wonɓe landade fi Gambie hino ɗum ɗo no fokkiti Gambie ngal ɗo ni o yikkola lega ngal ɗo ni ko Gambie fokkiti
Ngorgos e ɓuros e soro addul e konden korse e condi kaccu condi ñamakul leydi ɗum ɗo fof meɗen tafude dobbowa ngal kadi ɗum fopp no woodi nodde men on jarama Espagne ala ton a joni min acciti on ɓay min fuɗɗike wadde publicité bija men on fuɗɗi haɓande ko yolo yala on yiɗɗon yolto yalta a ekke Mamadou Aliou Sengo Bissau déjà imo ɗo imo commentude numéro makko on ka Facebook wal woniramɓe en ton haɗa kadi on ƴewtiki on yi golle Sayfon Balde ɗen vraiment moko mbaw no wawi golle mum respect total minen noon min waɗal challenge amen on taw eɗen préparade waɗugol challenge yi labangi si Allah jaaɓi golle Sayfon ɗen vraiment ko golle laɓaɗe Canada piija men ni ala ton min ala représentant Canada min ala Mamoun Kindia ndo fof mi ronku minen noon min noddata goɗɗo golliden dey ko an noddata wiyaɗa faala e golludu sooda naɓa min waɗa publicité ko noon mi woni gerdude haɗa gollidaɓe fof ko noon wona gollideɗe sooda woni e naɓa haray Égypte min ala ton Égypte Dakar no ton ka Modi Abdraman Dakar voilà Modi Hamidou Sengo Bamako déjà kamɓe waɗi commentaire numéro maɓɓe on ka TikTok wal haray debbo laɓaɗo ɗum wela heɓude ɗum miskino si faala yo mono e debbo laɓaɗo ɗum ko haynagol wonani golle miskino yo Allah naadu miskino aljanna sabuna o neɓay leppade rewɓe laɓaɓe o heɓata ɗum voilà kala e mon sikkuɗo debbo laɓaɗo ko ni heɓorta o faayi bandiraɓe ɗum ko fayere molanaɗe goto rar ma sabu ko ɗum tun heɓata ɗum sabu Maroc goɗɗo fuɗɗino naɓude kono ala toon o naɓi laabi ɗiɗi marsi kono o naɓi taali mi anda so lumbi e so lumba ɗon ande ono Maroc ton garanti ala piiji ɗi seɓo toon o tabutuɗo ton sengo Maroc e Égypte Misra Dortmund no woni disponible winde ka 627 49 06 04 min naɓana on Dortmund no toon 627 49 06 04 hay miɗo partage joni ka page en Facebook Sengo Kamsar o noddeɓe ka 621 85 84 et 82 Sengo Kamsar voilà ɓe Allemagne ɓe Espagne ɗo kan Italie no noddude on nodday Sengo Kamsar ka 621 85 84 et 82 e Belgique ka wiyeteɗon Anvers e juuɗe Modi Saydou noddirteɓe DOS Sengo ton Gabon ala ton wala no fokkiti Congo Brazzaville on neeɓi windude fi ɗum haray ɗum fof no yahude waɗay ya ɓuuri e ngol ye hande Facebook mi ɓanni 1000 sur direct ana uridu fi Libya Souleymane Bari ha anta fi Libya Balad Muammar Kadhafi colonel Muammar Kadhafi Cerno Kesema Tunkara numéro de Gambie voilà numéro de Gambia Gambie falaɓe o ƴettu ko 728 20 68 numéro Gambie Serekunda 728 20 68 728 20 68 728 20 68 Gambie nodde vous vendez quoi boɓi rewɓe ala mo anda ko men jokki fewndo ɗo si wona faalaɗo mettinanede haalanede haaɗuɗi sina ɗum fof no andi komin jula ndobbo komin jula waɗaya Ngorgos e ɓuros haray ka réseau ɗo fof no andi kaña on no woodi kañawal ngal ko disponible kaña Fouta on ɗum no woni disponible kaña Fouta on kañari ndin gan no nemino bandiraɓe ko nema voilà kañari ndin kaña oɗo ko 35 000 mbuɗi lagine 35 000 ɗum no yaada e kosan e ɓira no muɗorani kadi
kanya noni disponible sengo pita e dalaba sengo koza simanteri e sengo kamsar e labe haray odo kanya dun no hebo bandrabe haray non ko piji tati pet ko kaba on e ndokko on e njuri on ko nema mene mede gande ay ko wete chimique taw sakko wiye me wada chimique est-ce que nous on connaît chimique mede andi ko wete chimie me anda ay ko wete chimie sakko wiye me jilla chimique ko naturel 100% waray tuba no woniri si kanya wari tuba mbang on soday dum do wurni tamba gorgo so wobbe no wono jettude dum ala famude be gambi be go dum holli wogo do jetti halanni o famali on non gasara mba mayinan ndo sa jetti mba gollali haray rondi to juude fesa bandra haray dum non chawcha ajunji dum do ayari dum do tuba mamba mba deranzali akunde Allah haray rondi to juude fesa haray bitana kala biddo gorko memudo dido didi jombi jomba reaction ronki wadde akunde Allah haray o tigi yurmi dondiri Allah haray o yurmi bodi amidu no ka sengo Facebook ko nodde sengo Mali ono wonira men ton ko 66 57 50 21 sengo Mali point noir de no lawol suka mo wiga o wawa yo wallude hendo don France déjà be noddude ka WhatsApp mais arta e mo ngo fo me ngacana numéro ji di sonna be sode badaya adna ko aseda be sodu wada live on welna jemaji mundi ko fo non gurna ko no rabbi di bandrabe Mozambique no hebo ton ka Fatmata Binta sengo Mozambique men nabani mo ton ko yarata 7 million makiti dum non ko wada ya gorgos buros on live sera pas recommandé n'apparaîtra pas dans les résultats de recherche milanda ki go résultat de recherche be ngandi fi TikTok wadu live on dégazoda mi wadiri bandra publicité do joni be mi dara kutirre jo badra sa yi dum do da waylan contact de ay ko 100,000 coggu connexion bayru sabuma ay jama ngarika mi do yidi wadugol do konon ko malhonnêteté woni mi dami nya dum do ko kala propagande yaltudo me wawno jettude dabbira dum publicité ji wawla jama on yiya marsa kadi ko ni o tigi da si wadi video simple do be se kata ko yitere jon ko sawadi sifadi yolo ma yala mado imbe be ngara wobbe soda hare men utilise image ma mede yafino ko golle réseau ni hare mede yafino muradu mojjur envoie-moi le contact de la Côte d'Ivoire Baldema Saliou on accana men numéro Sali ka WhatsApp amen 627 49 0604 haray no yawde sengo Sénégal kono non dum do ko fi jombube ben tum dum do ko fi jodibe butika o e auto o dedele no yori nyamata no waywa sogoloru haray ko be sodu dum be nyama moja be yahurgo normal kadi dum do soro addulom be junja dum muradu moju wala o yigo hay faynak ma benno do wala dido tati ino mojjani tagado fof tentini duhibe be enen be worbe nyamugol dum aray to ti grandi mi famali Gabon yahuno de wotere yehitali Gabon o waklare mon dengono ngamelo gollata ko soda e seeda sappo nabo men ngadi men amata me wada video so ndo andintina talento kundara ala ton kundara on soda e labe do men jonna
sindu wele dalaba odo o yennilan do wasi o andalan simo yennudela ara mi rawan wadde musique o yennilan o andalan be ndare pay kunno yennami o anda mon yende o anda dandi o monda yende dandi Woti est devenu gros sawa. C'est l'argent qui fait ça. J'ai beaucoup d'argent maintenant. Tu me vois pas là? En qui me pèse 87 kilos. Nous non 87, 37 on faut courir dans nous tout. Ni rewbe ambe wo be weltori fise kango wo ko ni mi doit wawde tay non toi tu vois ça anormal c'est ton problème voilà bay gon ku yenni la ngo andala hare sengo koza après labe ko koza ko tufunde amen ko place amen menen joddini don piji fop heboto koza on nodda 622 93 94 10 onon arbe vacances be rewon non so don cionele de naboro 622 93 94 10 sengo koza dun non ko hakkunde police Semieson et police et dun do Carrefour Marché école professionnelle de santé donc don place woni France nodda yacceme ka WhatsApp me nabano numéro ji mabbe din Guinée à Koya, combien coûte un bidon topaz de pâte d'arachide 25 kg? Topaz walko. Menena topaz on men jogi. Foreje gido fulbe denni. O yi gido fulbe 20 kg wal men wawa yon tafande dum. Adon 400 000. Jobon passe. Sengo koza, sengo Conakry, koza ngal hebo don 450 000, sengo koza, ngal hebo koza. Aidez-moi, je suis amoureuse de lui. Ah, no dido place dido. Comme fala do non go be mi wondo ya chalere. Voilà. Tu es amoureuse de moi, reste 2 places. Adda tenyeon, kwanjo mbatami. Aske no yoni. Gonga ka fenande. Kami fewndi do ande kadi ko min do a jombede. Do aka jombude ande kati mi jombi dido eddi ko yo be jomban dido be dibbe mi yidi do mi faala mi jami mi jombi yo dido yuwan faalelam be na me wadi tene gido fulbe ma hin calere ay nen damio tutelle mun ne gonga kafenande ene honno mi fawtorta nayo mi goto yande mi jombi do nayo hande kadi dépense mi libata ko joga go jikru njani watto kaptani sibe faala be altu be golla be adda mi nyam ara min golla go joga go jikru oltu yaw linde boboji jokka haaju jenna anda gadi mi libataade 4 personnes ayade ngoto si goto rondike nayo o maaye henya mi fami kodon jindi fulawado mi kodo jidi nyande woni nayo wo ko ya jodo wadani mo bero tadda atano ronda na ko nayo rondo to goto ko do weli fi yo nayo dépense an emi yo mi dépense nayo mi do landi ko no weli fi nayo yo dépense am min emi yo mi dépense nayo ko honno buri mettude fi min tumi rondike nayo ko la karam fokkiti me nayo be rondo to lando be dépense am min ngurna on kulabe en Côte d'Ivoire golle mojede noybo sengo Côte d'Ivoire ka tijani yu Abidjan pija men ni fop no Abidjan bandrabe ka tijani yu faites-nous salut j'espère que tu vas bien faire nous live pour le Maulud tu es meilleur wallahi Maulud nabi he fenantama kasengo arabu bento ila ndu ya lewru darini deya dum ko abinatu be wada image hibe yenna hibe heferdina hibe shirkina kala waddo mawlu gasa mi anda juma fejjudo anki gonno fejji kamo ka julirdo juma atawa julbe be no fecci wobbe wakkilina jonna courage mawludon mantugol finela do mawnina fi makko wobbe wi'a dum so wadi dum ko kufr ko shirk ko wasila ila shirk wobbe
hakkillaji mum ɓe Amérique ɓe monsieur Oumar no nodda en depuis États-Unis d'Amérique ka sengo WhatsApp on waɗay tun sali landoɗo numéro men jonna kosa on nodday monsieur So l'Occident Conakry on nodday ka 620 22 93 94 10 Sengo Mali Bamako nodde ka 66 57 50 21 66 57 50 21 Sengo Mali Bamako ka Modi Hamidou Côte d'Ivoire ko ajame produit jamen di won disponible nu jaki numéro on o windanay men ka WhatsApp 627 49 06 04 men nabana numéro mabbe on ye ame weltani gon ka Facebook do ande o nebi do ye jon non ko yon sodu produit ji din ide fokkintinno do wallugol miski ino fi moto hu jakatay ko toli do leydi Côte d'Ivoire guru na do ha ko hulano ko wawali wonde sodu den moto hun ko 7 millions 500 réglage on fop hawri 1 million 500 pine et zante kadi fo hawri 500 000 pasi din landa 100 000 CFA din ko mi yobi din taw metal debbo go no noddalan hande o min mi do ciangel boori haray ko fi moto ko wonno wallude miskina be mi do faala gokkun si fere no wodi ini fere no wodi fere honde ay do ko min tun taw yobi pasi di metal sina dum do 300 personnes 500 personnes sta jon ko koy moto weda mo be 20 000 ça arrange 20 000 500 personnes soda nay do jukkudo sak bien sak 3 mois sak 3 mois nderi tande moto wenayo 500 personnes kono hoyi accu jama ngala vraiment faites le cagnotte c'est très bon Guido Sendi jamais perdu sa valeur julde éleveur are julde do kadi siddo men wakilido finegol jawle on Guido fulbe clip de iPhone c'est comment vraiment c'est magnifique mais de woni ni pré wadugol challenge labangi e ngal non mo wakili mo partage de wombe wadde challenge ben focus story makko ara golle labade Sengo Abidjan on acca tumbo kal Hamidou Diallo Sengo Abidjan ara ndianda ngari men hakkiti on jarama Allah beydu jam ka bengureji mon ka balli e ka jawle ono jewtibe men do fop gido e gaño fow yo Allah sowango baraji yo Allah mawni barjari yo Allah huntu haajuji mon yo Allah newi fiyakuji mon yo Allah wudi tangon dammude arsikaji yo Allah dando basalle bittere yo Allah koro ngaluje yaaje ndedi yo Allah koro dépense ji timmudi ka galleji mon yo Allah koro dépense ji timmudi ka galleji mon yo Allah koron dépense ji timmudi ka galleji mo yo Allah dando basalle bittere yo Allah dando billa yo Allah dando nawna yebo yo Allah dando nawna walo maddi be mon bere dorogu yo Allah tutti e maddaki be wata Allah maddi be dum sukabe men fo yo Allah fewnube hando en handobe bandrabe yo Allah ko en liman e l'islam e l'ihsan hebbina dum berde men jur o yaltina nafiga ke fa kafira ke fasida ke berde men bandra Allah e bimɓerde men liman mawɓe men fatiɓe fof yo Allah hinno yaafo yarlo malnaɓe naadaɓe fof aljanna dandaɓe lette enen kadi yo Allah junnu wodede men moƴƴina battaneji meɗen bandiraɓe yo Allah huuren ko yaafora en yo Allah yaafo en sew ƴettita en